دفتر ceerno he ceerno men cheikhuna alhaju Muhammad ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu deftere makko hijratu su'ada'i wa rihlatu shuhada'i nde o walli fi e gurdam ceerno makko sayyidul haji Ali radiyallahu ta'ala anhuma hanki dartinoɗen ko e page 22 hello 22 ɗo joni ko e hello 23 he gonɗen o wino deftere nde waɗi ko dame jeetati e mabahas Allah waɗi hanki ko mabahas o on kam inde makko ɗum waɗi windande hanki nde juuti mabahas woni ɗo ceerno wi ɗo wittete e deftere he ɗo jiɗɗa wittoyde hoko woni sababu mbimi alhaji Ali Izzuddin ɗum jannguɗen hanki ɗo joni ko albabul awwalu dame ɗe ko jeetati hande naateten e damal garwanibal e deftere he albabul awwalu fi ta'rifi bi nasabihi damal gadigal ngal ko andinde asko alhaji Ali ɗum mi joofinoma ɗum e bindanɗo men gadane mbimami wondema ceerno haalo e asko makko gila halwar ha kay heyɗi ha yetti ciloji ɗum noon ko hande janguiten asko alhaji Ali gila halwar ha kay heyɗi ha yetti ciloji ɗum ne damal he wa zurriyatihi e geñgol makko ko Allah arziqinimo e ɓesgu kanko alhaji Ali ɓiɓɓe rewɓe ɓiɓɓe worɓe fof na ɗo tawno kadi alhaji Ali mo jiiɗa o ko neɗɗo bindannoɗo hay hunde fatorta ko ɓiɓɓe makko ɓe kala hen goto ñalawma mo jibina lewru nde jibina hitande nde jibina heure mo jibina fof mo windi waɗi ceerno nde wina walli fo deftere nde o totti ceerno kayitaji ɗi fof ceerno nde windata nde jimi koye kayitaji alhaji Ali kala hen goto nan ɗo ne waɗa ɗo ñalawma mo jibina lewru ndu e hitande nde kamɓe fof rewɓe e worɓe fo ceerno ne haali ɗum hande kam ko alhaji Ali tottima ɗum ceerno kam tawaka nde ɓe jibina anda ñalawmaji ɗi kadi kala komo haala hen fof koye alhaji Ali o itti sabi ko on o namdotono gurdam mum saaha omo nananno e almuɓe ɓe ko nanno ceerno en ko seeɗiɓe ko rentiɓe kala ko on nani almuɓe o winda o ara o holla alhaji Ali o namdo ɗum kaari de wini no gonɗon guiɗo Bisaw on baddama ni beele ko noon ko woni hen gonga alhaji Ali mo aha ko noon ko woni hen juumre alhaji Ali mo ala ko ni e ni kadi no felliti omo winda deftere nde alhaji Ali yamirimo yo ya Guinée Bissau kanko ceerno o ummi Madina alhaji o woppiɓe ɗon o yeehi Guinée Bissau batte alhaji Ali kala ɗo alhaji Ali menno fawde koyngal mum ceerno ari ha ɗon ɗum waɗi gure ɗe ko ɓuuri hen hewde kanje fof eɗen ɗo kala hen wuuro ɗo batte alhaji Ali ɗo meeɗi darade ɗo meeɗi wonde fo ceerno men Cheikhul Alhaji Muhammad ibn Saïd o ari ha ɗon alhaji Ali ko ɗum ɓuuri haade a felliti winde deftere jimmi ko jaaha Guinée Bissau lunkudu en paƴama en fof ɗi nokkuji fof ceerno men jaɓɓi ɗon o yiide yitere makko ɗum taw nawnomo toon tan ko yiide batteji ɗi pour haw anda deftere nde no windi ɗum taw jiida e nelle alhaji Ali nelannomo toon alhaji Ali nelannomo yo yaa Guinée Bissau e Guinée Conakry mo yahanno toon lomtinamo ya waajoyo hokkiro e laawol tijjaniya noddi yimɓeɓe e peewal ma e damal he haalde ɓesgu alhaji Ali wa azwajihi e suddiɓe makko fo nan ɗo suddiɓe alhaji Ali sohnaɓe makko kala goto inde mum inde bammum naɗo wa nas'atihi e puɗe alhaji Ali no feeñiri no ƴaftori no o mawniri wa akhdihi dariqi rusdi e no ƴeftiri laawol faade e peewal ɗum kam hanki mi en joofima ɗo mabahas ɗo sabi alhaji Ali ummi mawni seeɗa tan yiɗi peewal kanko rewani e Bordias no suka e Badar o wonde ummi tan o yiiloyi yimɓe moƴƴuɓe ɗon o woni azizan fi dini omo sembina ha woni azizan li dini ha o yetti felo wattindigo o wonti izzat dini
no ƴeftiri laawol peewal ɗum fof naydamal he ma bayani tarihi ma ulima min zalika na heen kadi peññingol tarih fodde ko annda heen wa ma ulima e ko annda min habari abaihi fodde ko annda heen e habaru baabiraaɓe makko woni gorol makko ummiɓe Fuuta min habari abaihi habaru gorol makko baabiraaɓe makko alkirami tedduɓe wa rahimihi e enɗam makko woni dewol makko abaihi ko gorol makko rahimihi ko dewol makko fone e ngal ɗo damal joni noon ceerno wi nasabu cheikhi wa tanaqulatu abaihi gonɗen ko e page 23 no gasi tati ceerno wi en naati haalde asko alhaji Ali wa tanaqulatu e geggugol abaihi babiraɓe ko no gegguiri noɓe gummori halwar e geggi e koɗoyi kay heyɗi e geggi kay heyɗi ɓe gari ciloji ɗum ceerno haala ɗum o adorto o wi wa amma nasabuhu fa amma nasabuhu tawi ko asko makko fa huwa sayyidi Izzuddin Abu Ahmad al-Mukhtar الحاج علي ابن أبي بكر ابن علي ابن محمود ابن علي ابن تفسير عمر هايتي وذا تفسير عمر كيرنا هاندي دو من جوم دو اسكينان دي مهورام تام تاw جيماني هن ميما بشير عثمان علي بوكر علي محمود علي تفسير عمر دون بشير هاندي دو tawi komo holi an mimami woni Bachir Ousmane Ali Bocar Ali Mamoud Ali Tafsir Oumar ceerno haalɗo inde maɓɓe kamɓe Ali Bocar Ali Mamoud Ali Tafsir Oumar Tafsir Oumar oɗo o lollirno ko maat inde hay yo Tafsir Oumar kono o lolliri ko maat ayi Ali ibni Tafsir Oumar ndeke Ali ko ibni mat Ali mat won Tafsir Oumar o ko on jibini o Ali o Ali e Aïche jiidi yumma e baba Aïche mat e Ali mat nani Ali umoni Aïche mat e Ali mat Aïche jibini Adama Aïsse Adama jibini Cheikh Oumar ni tan ceerno Ousmane en mbade Alhaji Ali wade Cheikh Oumar Aïcha mat Ali mat yidi may bab Aïcha ay heɓi cikkata to yama Adama Aïssa ko inde wotere kono Aïssa o ko inde Adama ko inde Aïcha o jibini Adama jibini Cheikh Oumar radiyallahu ta'ala anhu joni pour ɓaɗo tan haqqillaji ɗo joni Tafsir Oumar o woni mat kanko jibini Aïcha o jibini Ali pour ha ganda to banggue asko Alhaji Ali to hol tolniɗo Cheikh Oumar sa yiɗi mbaɗa tan Amadou Cheikh wona Cheikh Oumar jogui ɓino wi Amadou Cheikh joni oɗo o Ali tolnodiri e Aïcha Mamoudou o tolnodiri e Adama oɗo Ali tolnodiri e Cheikh Oumar anayi Ali e Aïssa tolnodiri Mahmoud e Adama tolnodiri oɗo Ali tolnodiri e Cheikh Oumar o tolnodiri e Cheikh Oumar joni noon Amadou Cheikh tolnodiri e Aboubacry bamum Alhaji Ali wona faami ɗum waɗi ceerno Mountaga Tall en ceerno Mountaga goto babmum ceerno Madani Tall o noddiranno ceerno Ousmane en ko kaw tan noddiranno ko ni ɗum wayi Aïssa mat Ali mat Aïssa jibini Adama jibini Cheikh Oumar Ali jibini Mamoudou jibini Ali jibini Aboubacry jibini Seydi Alhaji Ali oɗo Tafsir Oumar
وهذا هو جدهم نعم الذي هاجر من حلوار ceerno wi o tafsir man mat نعم ko o woni perdo immi halwar o wi ko o immi halwar نعم o haanni do tan o haalani on jinna e mum to halwarto don do ben ko ton keddi ton mayi tagal don kanko tafsir umar o feri o yalti halwar halwar non o wi min bura fuuta toro ko e gure fuuta toro o wi janub nahri senegal ko wargo senegal sabi fuuta jogi ko rewa e wargo jogi ko rewa jogi ko wargo kono ko wargo o feri o yalti halwar wa jaa ila kay heyd ay wari kay heyd kadi paama dum do jon godo asko kalten do ngo be bimami ni ba mum sayyidil haji ali non ko bindo dum no ma ngoro hedni ko bindowo kadi ko jeeyanno do hay kayitaji asko makko pop o waddum e wakande ndo danni o fada ko juuti o artani alhaji ali kam ne hi jangoyi teto yaano hoba ton duubi jeenay deggondirdo artani kam alhaji ali duubi jeenay deggondir kadi yum makko be gittodirani kum wona no jodi ni téléphone ngaji en lettre wona non yum makko saha fof uddita wakande de wona lirde kayitaji ngodo asko fof ko hen alhaji ali nde ari yum makko tottimo wimo dum do ko bamma moftuno dido kayitaji woni kanji fo o wanjiti ko faati asko ngo kanko alhaji ali o wanjiti ko de bindol baba o heddori ko wanjiti ko o neldi ciloñ ceer hamme baba tal non nomo neldanno almuɓe e jangoy mi ñi ko mo jiidi may baba alfa mahmoud on alhaji ali jiidi may baba alhaji ali neldino mo ciloñ yo jangoy taw jiida e almuɓe be o neldanno ton ben nabi ton kaytaji do ceer hamme yilana mi askam nan do ciloñ do o yi sabi bamum babam bamum aboubakiri ko ciloñ ubba on bamum ko ciloñ ubba do ceer mo ko mi wiyanno tan alhaji ali ko ciloñ na kan non to wiyanno kanko ceer no jaba ha minawde be ha halwar imamirabe tamirabe fo don leli asko go fo na wodi ne binda halaji o leli ceer hamme baba tal ceer hamme jimi asko he do ko ceer hamme yitani mo kureji mabbe ciloñ be do jebi to Sherif Bagi TFM ko ben to gonton famille amen Sile Bakkel en ceerno Aliou Sy legal ngal ha joni non wiite ko legal cambe e nder jabbe sala jamaaka kadi non don ha joni ha do kaldeten le ceerno Ousmane ari ton lawol mum sakket be jaadi e biito Sile Bakkel o mo wuri ha joni Sile Bakkel téléphone ngaji fon caméra ji nappildu mo wuri ha joni min jaade makko ha holli men genale mamirabe alhaji ali kaari won do kaari won pour ha ganda tan tarikho ko ceer hamme baba kadi yitani mo alhaji huudu camen kay heedi odon nan alhaji huudu cam ummi mahalwar kanko tafsir umar o moni mat wari kay heydi wana nani bidon halwar ko worgo o bi kay heydi non jeya ko e rewo fuuta jogi worgo e rewo to bangi fuuta halwar ko worgo to bangi murtani to wodi kay heydi woni ko e rewo وسكن هناك حتى مات كان تفسير عمر وني مات كيس اي كاي هيدو تو فرنوتو دون او هودي هاو هاوري لا جال جون نون علي مات او وني جيدودي عائشه يمي باب كان جون تفسير هاوري لا جال كاي هيدو جون نون بي كو وهاجر فري ابنه بي كو علي الى تشلوج mat ummino halwar ari kay heydi o hawre ladal bi ko o ali feri kay heydi ari ciloji
ɗum addanno ceerno wiide min kay mbiyami tan ko ɓiccilon naaɓe sabu joni oɗo aali ko o ari cilon aali o ko ɗon hawre ladial ɗo cilon ɗo mamoudou o ɗon hawre ladial aali o ko ɗon hawre ladial ɓeɗo mamiraɓe tata fof ko ɗo gubbaɗo cilonɗe aali jibinɗo aboubacry ɗum bammon haji aali e mamoudou jibinɗo on ɗon aali e aali jibinɗo mahamoudou o ɓen fof ko cilondiri ɓe tata fof tafsir oumar woni mat ko hawre ladial ɗo kay heydi ɗo ɓi ko o aali kañumne fayi ciloñ o wi ciloñ gasrun mashhurun min ɓura Fuuta Tooro ciloñ ko nokku lolluɗo gandaɗo e Fuuta wiyete ni ko ciloñ salndu Fuuta noon wiyete o wi ciloñde ko worgo wona rewo ciloñ ko e worgo wona e rewo fil janibi Sénégal haalan o wi hande o wi sa yi ɗon ceerno windiri e charta ceerno Jalal sartidiri noon ceerno wi hande o ciloñ ko e worgo jeeyaka e rewo o wi sa yi ceerno wiiri noon o wi nde wonno fof wonno ko Fuuta ko colonisation o fecci ɗum kono ko fof ko Fuuta wonno to wiya hankkadi Fuuta rewo e Fuuta worgo pour ha neɗɗo wasa jiiɓade haalat wiyeede ciloñ hande o ko worgo ɗum woni ko wiiri noon hunaka maqarru ajdadi hilkiraɓe e ko noon ceerno wi ceerno kañum ɓuuri qirrade ko ciloñ o wi hunaka ciloñ maqarru woni ñiiɓirde ajdadihi taniraɓe makko alkirami tedduɓe mamiraɓe alhaji aali ko ciloñ saabi oɗon no mbiɗen ni oɗo aali e oɗo mamoudou e oɗo aali fof ko ɗon leli ɗo woni maqarru ñiiɓirde ajdadi hilkiraɓe wona mbiɗen aali ummima kay heeɗi ari ciloñ wa hunaka to wuffiya kanko on ɗon aali kanko no hawre ladial ɗo ciloñ ɗo no maat hawri e ladial kay heyɗi kanko hawriga e ladial huwa wa ibnuhu mahmoud kanko e ɓiyi ko mahmoud nani ay aali mahmoud nan ko ɓiyi kamɓe ɗiɗo fof ɓe kawre ladial ɗo ciloñ ay kanko e ɓiyi ko mahmoud ceerno wi rahmatullahi alayhim yurmede Allah e waɗe maɓɓe ceerno wi wa kana baytuhum bayta ilmin wa salahin o wi ɓe suudu maɓɓe ko suudu gandal ko suudu moƴƴere ɓe ko andaɓe suudu gandal suudu moƴƴere mutaassilina jursumatan wa hasaban ceerno wi ɓe mutaassilina ko yimɓe lasliyankoɓe ko ɓiɓɓe inne ande en ko joomiraɓe lasɗi moƴƴo jursumatan to lasli wa hasaban e to asko ɓe mbiya ɗum damme nasaban asko hasaban damme fof noon ko gotum fulɓe Fuuta mbiyata ko damme ko suudu gandal ko suudu moƴƴere ko yimɓe lasolinɓe ɓiɓɓe inne ande en to lasli e to asko fof ceerno wi ma naba sam'u ahadin fi Fuuta min ashirati camɓe halwar ceerno wi hay goto nanɗi mum tulani hay goto wita mi nanani tade kay ka Fuutanke camɓe halwar ala Fuutanke mo anda hay mo nanani camɓe halwar fo nani manaba tulani sam'u nanɗe ahadin hay goto fi Fuuta tade kay ko Fuuta min ashirati e famille camɓe halwar ko lolluɓe ko andaɓe yimɓe fof kadi jiiɗi jotodirde e maɓɓe jiiɗi resodirde e maɓɓe jiiɗi jillodirde e maɓɓe sabi wonde ɓe ɓiɓɓe inne ande en nan ɗum ceerno haali ɗo ceerno wi wa kanat ashairu Fuuta ani zawayahum yarhabuna fil intisabi ilayhim ceerno wi laatima leƴƴi Fuuta famille ji Fuuta o wi ani pandiɓe noon ko zawayahum ɓiɓɓe zuwaya en galleji mawɗi e Fuuta ɓen yarhabuna eɓe nderɗanno fil intisabi ilayhim askitinade e camɓe halwar kala goto ne yinno jokkodirde e maɓɓe ne yinno jillodirde e maɓɓe resodira e maɓɓe zuwayaji Fuuta fof galleji Fuuta mawɗi fof holko waɗi noon o wi lima jubilat alayhi nnasu sabi yimɓe taga ceerno yimɓe taga min hubbil kirami neɗɗo ne taga yidde tedduɗo te aɗa ƴewde sohnaji tedduɗo jibinanma ko barkini
ɗum waɗi kamɓe ɓe yiɗanno jokkodirde ɓen e askitinade ɓen sabi neɗɗo taga ko yide teddugal min hubbil karami yide teddugal wal hasabi e ɓamtare woni damme o hay goto majjani ɓe ko moƴƴe fuuta fof ne yiɗanno jokkodirde ma joni noon en gari e ɗo joni cakkiri e janggude ko hello nogas e nayyi joni en naati e hello nogas e joyyi al hijratu wal jihadu joni noon kalten ɗo ko fergo e jihadi ha ganda Aboubacry on jibini Alhaji Ali o jeeyano ko e kono Cheikh Oumar bammo Alhaji Ali de koye kono Cheikh Oumar jeeyano golwol Cheikh Oumar nantaɗe pop omo jeeyano he hano Cheikh Oumar wirnorini on saaha ɓe garti omo yaade bappaji makko jiiduɗe bam makko yumma e baba wiyete ko Oumar kamɓe Cheikh Oumar no ari ha cilon tawiɓe ɗon haalniɓe koni fandare mum o wi joni noon ko onon gadortomi onon famille am ko onon gadortomi haade yimɓeɓe wiide wonde mboɗo ƴefta ɓiɓɓe jananɓe tan moɗo nawa moɗo oppi korejan Cheikh Oumar naworiɓe kanko e bappaji makko Cheikh Oumar nde wirni Oumar o arti cilon taw noon Cheikh Oumar yamirinoɓe ɗum o wi Oumar an kota cilon o wi Aboubacry an wonko jogori feeñoyde e ma jaaha Guinée Bissau ɗum koye jofande Seydina Seeɗa al hijratu wal jihad ɗo ko hijra fergo wal jihadi e jihad sabi o fer o wi mima Fouta o wari o hoɗiga kanko Aboubacry jihadi o ko jihadi Cheikh Oumar o wi wa alam andu anna mahmoudan Mahmoudou o andi kanko ko goto ko aali en ɓe pirlini kono Mahmoudou o ko goto te en mbi oɗo aali ko o artuno ciloñ o hawri ɗo e leƴal kanko e Mahmoudou joni ko oɗo Mahmoudou ay o Mahmoudou o jibini aali o jibini Aboubacry bam Alhaji Ali ɗum yiɗi jofanadema o wiya andu Mahmoudou o lamma mata nde o hawri e leƴal taraka ibnayni o maayi ko ciloñ omo acci ɓiɓɓe ɗiɗo kanko Mahmoudou o acci ko aali e Oumar o acci ko aali o acci ko Oumar aali mo acci o kanko Mahmoudou woni oɗo aali ay aali ibni Mahmoudou aali ibni Mahmoudou nde ko wadde Oumar o e aali o jiidima e baba aali o noon jibini Aboubacry aali o nde maayi mo jiidima ba Oumar o on nehi Aboubacry bammo Alhaji Ali on ɗon Oumar noon ko owni mo yaaduno jihadi Mahmoudou nde hawri e ladial ɗo cilon ɗo omo acci ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe aali e Oumar aali o noon jibini bamum Alhaji Ali woni Aboubacry nde ha ganda Aboubacry indiri Alhaji Ali ko bamum Aboubacry ko aali biyete o innirimo ko bam makko joni noon wa mata aali maayi woni jibinɗo Aboubacry o on hawre e ladial woni mamum Alhaji Ali o wa taraka Aboubacry ay aali o maayi hawre e ladial o acci ɓiɗɗo Aboubacry on Aboubacry noon ko woni bammo Alhaji Ali kanko Aboubacry bam makko maayi ko cukalel wa baqiya o heddi fi yadi ammihi e jungo bappaño makko shaqiqe abihi ceekodaɗo bam makko kañum bam makko jiidima e baba woni Oumar ko Ali Mahmoud e Oumar Mahmoud Ali o maayi kawjibini Aboubacry Oumar o nehimo woni Oumar Mahmoud alladhi huwa Eliman Oumar ay ha joni de ɗo inde ne heddi ciloñ wiyeteɓe Eliman Oumar en ɓe keewi ciloñ wiyeteɓe Eliman Oumar ko Oumar woni inde de kono o lolliri Eliman Oumar tawno kanko wonno almami ciloñ jaɓɓe sala leegal camɓe kanko wonno almami wa hadha al ismu galaba alayhi o wi nde inde jalti e makko woni a nanta no wiye Oumar ko Eliman Amar tan nanta Eliman Amar
وهذا الاسم غلب عليه أخيرا كواتنديكو كو إلمان أمارتن لتصدره بالإمامة وندم المامي أرداد وندم المامي دي ثم أدنو دي إلمان أمار on إلمان أمار نون on نهبا مم الهجي آلي on أبو بكر فتربى في يد أمه هذا on هي جنغو باباج مكو أودو حتى أتاه يا شيخ ما أريمات hanko mon yiro e gure Fuuta omo ƴeewa konu omon haɓoye e heefere te o yaade maɓɓe Gambi ɗo Guinée Conakry Mali fof o yaade maɓɓe Gambi Guinée Conakry e Mali Cheikh Oumar ari ha tawi ɓe ciloni omo andi e ɓen ɗon ko famille makko wa anzir ashiratakal aqrabin o wi Allah wi neɗɗo e adoro koreji mum mais non ko on gondi koreejam ko onon taw gadortoɓe wata mi naw ɓiɓɓe jananɓe tan taw famille am nan ɗon ni ɓe goniri ɗon hatta atahum rahmatullahi l uzma alwaliyu shahiru alladi ahya ddina fi l garbi khalifatu rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam fi tablighi da'watihi wa khalifatu khatmi l aqdabi سيدنا أحمد التجاني رضي الله عنه وعنهم في تلقين أوراده وتربية تلاميذه سيدي الحاج عمر ابن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه ومربيهم يدعو أهل فوت للجهاد والهجرة للجهاد والهجرة عن هذه البلدان المعمورة بالبدع الآلفة للصدود عن جانب الله ولينضموا لزمرته المضمونة الميمونة وينصرونه في إعلاء كلمة الله بجهاد الكفار لينصرهم ربهم ويخرجهم من حالة البواري إلى حضرة الانتباه والشهادة o ko ni ɓe goniri ɗon Aboubacry ba mum Alhaji Ali o woni e juuɗe bappaji makko no neha mum ha ari e maɓɓe ɗo cilon ɗo tawi ɓe ɗon yurmede Allah mawde de Cheikh Oumar noon wiyata noon yurmede Allah mawde waliyu lolluɗo gurtinɗo diine banggue hirnangue ga mo ganduɗa ko lomtiɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Cheikh Oumar no lomti nelaɗo to yettinde noddago noddude jeeyaɓe Allah ɓe huccinde ɓe Allah omo lomti timmode qutbuji woni Cheikh Tidiani Cheikh Oumar no lomtimo radiyallahu anhu wa anhum Cheikh Oumar no lomti Cheikh Tidiani to longingol wirduji e to nehgol almuɓɓe o are maɓɓe o moni o Seydi Alhaji Oumar ibn Saïd al-Foutiyu mo ganduɗa ko Fuutanke radiyallahu ta'ala anhu mo ganduɗa ko nehowoɓe o ari yad'u omo nodda ahla Fuuta lil jihadi wal hijrati ceerno haadi de o noddiɓe lil jihadi wal hijrati ngare jaadon e am kaɓoyen e heefereɓe kamɓe fof eɓe naaɗo l'islam o noddi Fuutankoɓe wal hijrati e ferde o wi pere jalte an hadihi l buldani ɗe leyɗele ɗe gure alma'amurati ɗe ganduɗa gurna bil bid'i ko bidaji al alifati ɗi ganduɗa no gowi lissududi paddagol an jani billahi ɗiɗo aadaji e bidaji ko ɗi paddi yimɓeɓe huccude e Allah o wi haada noon ko noon ngare jaadone am maɗo yen jihadi kadi peren jalten ɗe gure ɗe ganduɗa guuri tan ko e bidaji te bida faddoto neɗɗo e huccude e Allah o noddiɓe waliyan dammu li zumratihi beele ɓe janta e dental makko ceerno wi dental Cheikh Oumar almadmuna ngal ganduɗa nde defana ko Allah defi ɗum almaymuna dental makko barkinangal ngal o noddiɓe ɗum yoɓe jantu hen o noddi Fuutankoɓe wayansuruhu e ballamo fi ila'i kalimatillahi e townude konngol Allah kamo Cheikh Oumar ɗum woni fandare makko omo townira konngol Allah bi jihadil kuffari habde e heefere o wi ngare jantone am Fuutankoɓe fof o noddi o wi son balliri kam Allah walla on liyansurahum rabbuhum beele joomiɓe Allah walla ɓe wa yukhrijahum Allah yaltinaɓe min halatil bawar
ila hadratil intiba Allah ittaɓe alhaali halkare e firtare Allah adda ɓe hadara pinal wa shahadati e cawdingol poola tan walla poolera ɗum woni jihaadi sa fooli ko baraji a dañi victoire a wari kefeero so kefeero warima a cahodini naata aljanna kadranɗa cahodinɗo woni mo wittatake hasbatake ñalawma darga ala ko direct aljanna sa nani hasbore ɗum komo cahodinani ko ɗum woni cahodingol sa nani cahodingol tan komo hasbatake wittatake ken kay so ummitinama ko maleykaji ƴeftata ha nder aljanna o wi ngare janton em Allah itta en e alhaali halkare o nanna en e alhaali pinal e alhaali cahodingol wona o noddiɓe fa ajabahu jaabimo almuwaffaquna hawridinaɓe ɓe Allah hawrdini e peewal ɓen jaabimo sosoɓe fof jaɓani mbi ɗum sirani ko cuude silamana haɓoye sirani fa ajabahu almuwaffaquna sosoɓe anantaɓe men kono Cheikh Oumar ne walla liduɓe walla camaranaɓe ayan ko camɓe ɓe wonaw noon ha fa ajabahu almuwaffaquna fa kana elimanu Oumar haade mbiɗen ko nden inde o lolliri te on en kaali ko bappaji mum Aboubacry fa kana elimanu Oumar haha wa ibnu akhihi e ɓi musidɗo makko Aboubacry ɓi musidɗo makko ko Ali ɓimum ko Aboubacry kanko ne he Aboubacry ay ɓeeɗo ɗiɗo ceerno wi min jumlatil mujibina ɓe jeeyano ko e noohiɓe jaɓani Cheikh Oumar fa haajaraɓe peri ma Cheikh kamɓe ɗe ɓe jaata nde ɓe jarano boom artude ɓe jaaro tan ko ɓe peri ɓe jeehi ko caggal ɗum Cheikh Oumar yamiri Oumar o yo artu ciloni Aboubacry noon o joofani ɗum ko joofani ɗum o wi Aboubacry ayi dentalam ngal ɗo ayi ngal dental ko ngal jokkowal te ko an jokkata ɗum jokkowo ɗum koye ma yaltata ngal dental jokkat tan jokkowo ɗum o noon koye ma yaltata ya yirloyo noon ma yiitu sifanimo hay debbo mo resata ha on ɓiɗɗo yalta hen sifanimo ɗum fof ma ceerno haalba e ngar hen ɗoɗe nde o ummiti hankadi o arti o naati banggue banggue wona Jolof kay Kaolack en on diwan no wiyete Saloum banggue Saloum o ɓooyi ɗon banggue Saloum fof ma en garoy hen wata junnon ɗo haala fof ma en gar hen o resita tan o jibini o andi wona ɗo Cheikh Oumar wiyata omo ɓenna omo yaha ha o yetti noon o andi Cheikh Oumar wi ngal dental jokkat continowo ngal o koye ma yaltata sifanimo to faya ɗum abdanimo kanko o aroyi ga Eliman Oumar e Aboubacry ɓe jeyano ko e notiɓe ɓe fa haajaraɓe perima Cheikh Oumar ila wajhi safarihi ɓe jaade makko fergo ɓe jaade makko jihaadi wa akhadha anhu ɓe ƴefte makko wirdu laawol tijjaniye nde ka andi Aboubacry bamum Alhaji Ali Cheikh Oumar hokkimo laawol tijjaniye direct wa makasa ma'ahu ɓe gondi e makko ma qaddara Allahu fodde ko Allah hoddiri allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ha janggo jokken sall fatiha salatul fatih fatiha salatul fatih lillahi rabbil alamin yalla jaɓɓaɗen jaabodu o wuuji ɗi newnanen ko hedde korka bi jaahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam